onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier caabi bi ko agence mo ceerno bocar kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence caabi bi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence caabi bi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓirde fo mbiɗmin ɗon de Anne Mariste kalɗo jiɗɗamen hebde yo noddu heɗiɗo numéro 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence caabi bi ari gam hollude men lawol ngol. Nang kala sa? Bada? Jangan tu? Alhamdulillah. Ande arandara. Bidi arande gam bida jodda jeewda. Kono fam ande liggotodo min o dama. Koy waña tan gonno gilna. Ande tan bi hande. Men findin dama tan parce que ande an sa ummi mo tan bira kada walla mi wala. Men aran tan wala. Ala sidi gis akira an ko jidda mo yo won jam tan. Ndike so worbe fu nandan no mamu. Problème wadata. On tan deji ko non tan min gollam. Jinno mi haalande ba ko affaire suha men de randi hakkunde Kalidou e Kalista kamɓe fof suha men haadi suhaɓe so jindiri lawol waɗi ko yodoke ɓe ndesodira kadi sen mbaɗani noon inde men bonon kadi aɗa andi Rafi Kalidou en cikkini mata kanko jiɗɗo e kude hoɗoya ton sa yi ɓiɗɗo debbo no waɗi noon tan andu koko yiɗi kadi hande to jamanu mo gonne ɗo ɓiɗɗo ɗo kadi tan komo yiɗi ha ɗo gillitimo mo yiɗi so gorko sinno ko sagam gacca mi rokkam Kalidou mi anda noon an holko woni hen miijo ma Seydi Guissé andi an ka moƴƴo nde won noon leegal ngal fof ne andi koye moƴƴata tan dogata an kala ganduɗa ko weeli Allah weeli julɓeɓe aɗa yaadi hen kono noon Guissé a ƴewtima ƴewtade nde de dewgal de ganduɗa kala ko faati dewgal ene moƴƴi kono aɗa andi Kalidou ko ɓiɗɗo moƴƴo mono mon ala kadi ko ɓiɗɗo jiɗɗo ɓinguel men ngel neɗɗo noon so yiɗi ɓiye tan yiɗi ko an kadi mo jogui babiraɗo kilif babiraɗo kadi moƴƴo mo hono mon ala tedduɗo kono de aɗa andi so neɗɗo resi addanta ko yummum mbeɗa sikki ɓiɗɗo kala duuyi ko so resi addana yummum herta ganduɗa e esum ene defana ɗum hitani defana ɗum battani wonde e muɗum kono aɗa andi Yasin min mbeɗa andi Yasin leegal ngal kala no andi Yasin kala ɗo inde Yasin haala goto foof ɓernde mum dillan ngam ganduɗa golle makko ɗe peewani joni sa yi golle ɗe peewani
ayi jomum waɗi golal ngal ganduɗa yimɓe fof ne kalta wona ko suuɗi wona ko moggini an ƴetten ɓinguel men ngel ɗo ngel ganduɗa ngel gotel ngel joguiɗen ngel jiɗɗen korsinɗen nanno en ɗum toon yangam beele janggo e janggo ɗum addanta en caɗele. Zahra nam Yasin ko adi fof kadi mbeɗa yafnoma gongol mi yafnino mama mi rutto kadi mbeɗa wima aɗa yarlo aɗa yaafo ko waɗi mbiɗa andi kam fotani ni yaafede min saabu ko mbanmi ko foof somi huccite ma mi wima yarlo mi yaafomi a fotani yaafade mi so tawi ka neɗɗo goɗɗo kono wona haydara ko waɗi mi iti mi indi mi ronki andude hol ko mbaɗanmi hol hakkille mo tundi min jeehi to kaw bamma kaw Ali haali Moussa Dialol ne laabma ummima ha Amérique ala ko addi ɗum so wona ɗum eti indi ronki aduna fof haali mi yeehi hami ha ganduɗa mi ronki andude holno mbaɗanmi mi waɗi ko mbaɗmi ko kono min hooram nde mbaɗanmi ko mbaɗmi ko nde mbeɗa laaɓa hakkude ma e Abda Gassi ha laaɓi jarɗi ay ɗum ɗon fof mi miijima a haali ɗo henne geɗe tati ɗiɗi ɗe ne moƴƴi gotal ngal kulɗa ɗum noon han kadi ɗiɗi ɗe poltimi gotal ngal yero ko gorko moƴƴo gorko juɗɗo gandaɗo e leggal hay joom konngol bawɗo galle mum kaaliɗo ko moƴƴo kaaliɗo ko bawɗo galle mum ko bawɗo dewgal kadi ko jiɗɗo ɓiye noon so ari yo ƴeew ɓeeɗo ɗiɗo so ligga he galle he so tampanade galle he ko dañata hen barke min kay sinno ko sagam aɗa andi kadi sita kam mi rokkata ɗum gorko no wurtude sinno ko sagam ko gorko arata wurtuɗo e galle min de ko ɗum cikkanno cuuɗin mbayi ndeyɗin ɗo ɗum hay goto ala hen ɓinguel gotel ngel ɗon joguiɗa sinno ko sago ko noon kono hay goto aɗa andi hande sukaɓe hande ɓe hay goto jaɓata wurta goto fof wiyata ko ganaw galle debbo mum toyi mum ene defan ɗum waɗan ɗum kadi an min mbiɗa andi ko ligguiɗa ɗo gallam ko mbiɗa andi ɓiye tampata so yeehi kadi ɓiye so wayno mbaɗa ni mbiɗa andi so yettima hono tampata inchallahu rabbi min kam mbiɗa jogui ɗum nden filme kadi mbiɗa jogui ɗo mogge duwaw ɗen mami waɗani hen ñande kurtu ngel mami waɗani ndeɗen on duwaw kadi sehila mi waɗanma won kadi mogge ne goodi baba galle aɗa andi min kam mogge ne goodi ɗum hoto wulɗum min kam guila ndesdirɗen faale hannde duuɓi nogas hannde anen minema an en meeɗa haaldude haala ha weñi hakkude meɗen wonta kono kam min Yasin kam no wayni accu Yasin jikku Yasin e comportement Yasin ɓinguel gotel joguiɗen tan ɗum ko ƴettude rek sede ene moƴƴi beele o yaha waɗe formation ngal accu tan Yasin wawa hadde wonde galle to Yasin suusa yero min ko yero kaldami ko on woni gorko min kaldi min kawri deɗo yam ala min kam yiyata ala ko mbawmi haalde hal par ce que yera ganduɗa no wayi teddinde kam e horsinde kam ni gasi haalama e kaalidi ngel ngel gadɗa ganduɗa ko nene tan jiɗɗo ɓiye kadi yiiɗi ko an kaalidu gorko ne yiɗi de mbiɗa haalama noon kaalidi so haɓre ɓe fof ne jiiɗi mo so ɓiye yeehi to mbiɗa anni ko hay so wiyama hunde so miiji momo tan daƴƴen kadi ɓiɗɗo ma muñe galle ko ɗum tan baba galle aɗa andi de kam kadi sawam kam mettani añde aɗa andi kam moom jonne aɓe jaadi ɗum ɗon fof noon e waade noon so yeehi ha yero ƴettima addima ɗo e galle he fof ko min hay goto waɗani so wona min oɗo nde wonno somi waɗino ko potmi wadde ko amane ne wawi wasa yettade ɗon kono mi yettinoma ɗo ganduɗa aduna fof cikkan mi ari yebde ko min Yasin mawnam mi yarlimama mi yaafimama sabu ken yimɓe en timmani e Yasin ko neɗɗo juumata somi yaafaki ba min wadde mi wona julɗo mi yarlimama mi yaafimama hunde fof noon koye hoddiraji e Allah hade mi wonde ɗo komi desanoɗo Yasin wona hakkunde me Abda Gassi ɗum addi kam ɗo e galle he ndesami ɗo sa yi noon hande gonmi ɗo e galle o gonda ɗo galle on ko Allah jiididiri arsugaji men woni goto ko ɗum noon addi kam ɗo jaggodiren sabi Allah e nelaɗo mum ndesodiren ballen joom galle meɗen
parce que sen jiiɓima tan yeero jiiɓoto ko ɗum tan kono min mi yaafi mama. Zahra min ko an ɓurimi sabu tawi no wonano an ɓurimi Allah ne ande mi waɗani mérite jaafoɗa kam. Yasine an a bonani ka neɗɗo moƴƴo mataw kay ko kiram tan jagguma te Yasine sa nani mbimami ka neɗɗo moƴƴo ka debbo jontaɗo machallah kala to dariɗa foof ma wi Yasine nano yaha aɗa wawno serde yeeho jaaha galle ma ƴetta appartement ma mbaɗa ko welma ka baɗɗo majeur e vacciné kala ko mbelaɗa foof mbaɗa mi a waɗani ɗum foof aɗa haɓo jamma aɗa haɓo ñalawma pour heftidde place ma natta e suudu ma guufa ɓesgu maɗa ɗum ɗon foof wannuma ɗum tan ko kiram kono mi haalanma ka neɗɗo moƴƴo te debbo fof so yiɗi hirat mo wima somi woni dow yeero ari yonte e ma mo wima mi hirata mo kirata min mi ɗanta ko jamma de balɗe ɗiɗi maɗi onon sah holɓe mbatton toon holko mi anen haalnam tan an est ce que yeero addantama feemu jam ɗi feemuji ma taw min haalam tan haalam tan minen feemuji amen keƴani e moɗon eyyi minen komin yontaɓe de ba minani ke wiye ba mato ami mi yahan taw hay nokku de ala wiya mo wiya ba o ko ta ko apa hakkille ma mo bijirta wa oui ko dum minani onanda non na ada wadi jonge kam ada wadi dum papa enen ko jinnomi somi yeehi tan teddoyi jinnode yaade galle nenam pour 2 mois mi wawa foftade galle nenam waje tout sauf ça non i hoy yaha galle nenama ndettami ga mais papa an aɗa andi hande wonto tonnotone ko heewi mi nattal wawde ɗum mi nattal wawde pour nde nde pour fittude mi nattal wawde wonde way mede defa jaagol jeere otoji ɗi yaade ya garta o ɗum ɗon no muusi hay an o ɗo pour mi toppitoma ni ko probléme min so ɓooyi sa mi jipporo leeso ngode teno ɗum fof ko gon mais comme que noon accimino ɗo Coumba waɗa so Coumba ari ko kanko fel Coumba yo miña Coumba waara e nder galle o mo felnoma non min mi yiɗa ko bonne intimité ma minema ha woppam tan mi yaha galle nena ko affaire rewɓe ɓoyata c'est pour 2 mois seulement ala ɗum ɗon moom yahata galle nenama kay ko goto tan gotol tan wonno ɗiɗɗitta on artoyata toon aussi papa s'il te plaît mon cœur s'il te plaît please mon cœur Dieynaba mi jewta ɗum an aɗa andi mi wawani vivre sans toi gati ko kalta ko way non min mbiɗa andi ɗum min mbiɗa andi min komi seydane ma mbiɗa andi ɗum ana andi ka seytanam kay oto yaha hay nokku jooɗo ka e nder gal mbiɗa yiyam kono noon franchement je ne veux pas quelque chose qui me dérange mi yiɗa ɗum non Coumba waɗata min dérange wat feere tan min nodduma wara e nder gal Coumba ala probléme Coumba ala probléme ala ko ala jaɓe ko woni so newɗa hannde ha nanɗa ɗum ana dañi fit joni tun ndewi anda ndiyam heeɓi dande ruttade ala
tan wona ñino fof anu yonno kon komi tapet mi suusa naade galle mon hande ko mbiɗa ko test au revoir no mbaɗɗa ha naɗɗa min lijji ɗum après wona mi naati tan mais c'est bon wona mi naati tan c'est ça l'essentiel ko heddi ko fof mi haalani sinon ça va aɗa selli aɗa selli mbaɗɗa tampere mi wiyani ɗum mi ala temps oto wi noon komi dogowo a faami eyyi hantan bon ɗum ko jinnomi jewtiden la fois passé en kaldi hen téléphone wimo noon mami ara ha galle jewtiden hen sabi joni noon cikkumi ko yenoto ko hanti yoni so tawi yewtani a faami yimmi ko andude ko kalannomami ko ñenden est ce que a haali ɗum e famille ma woni bamma e nene ma mi haalnino mbira ya woppu ha jewtida e mabɓe joni jinnomi andude est ce que a yewtidi e mabɓe pour affaire mariage men o joni kay min ko an namdotomi est ce que a yewtide e parent ma tan a ƴitto wadde premiére baaw aɗa selli an ɗum te an est ce que a liggaki bawam e nenam sah comment ça non attends kila mbimiɓe joni komi jiɗɗo reste komi iɗi kam wiide tan mba ko kalista non sérieux ah bon billahi mimi wee par ce que hande to ndewruɗen ɗo jehilagal en diwti ɗon yidde naati hande hay famille en goni et puis kadi geste mo mbannoɗa e clinique gila mo mbannomi toon entré on geste ne heddi e hoore neno ne heddi e hoore bawam ha joni par ce que on ɗon geste ne gagni confiance mabɓe ko heewi faami neɗɗo noon sa yiiɗi debbo ari jinnaɓe ma ɓeydima yidde on ala ko mbawɗa so wona weltade kamɓe ɓe jaaɓi ɓe dakkori sinno ko sago mabɓe ko hande wonata tawi mbimi mi ara mi namdoma est ce que annene haaldi e bamma e nenama comme ça somi ruccima mi anda ko jawotomi mero e pawa par ce que yayam kam yiide tan ko kewɗo to woni eyi wadde duwaw hawre amin tan par ce que minne aussi mi haalde e parent jam au début c'était un peu difficile parce que aɗa andi ko mi bajjo bajjo dewɗo pour gummuɗa bajjo dewɗo dépasse am nde eyi joni noon pour raɓɓiɗinde haalka mi yewtide mabɓe ɓe jaaɓi ala probléme goto mi sikki hankandi ke mon tan heddi so leeli tan ke mon angol fof non mboɗa andi par ce que mboɗa andi sinno koye ma heddino ala probléme men bon debbo kadi ko ala ko wona jinnaɓe mumen joni mboɗomi yaha galle somi yeehi tan an est ce que wonani wadde profite aɗa doga non miɗo déjà to keɗoto min kay mi andina yuttaki ɓe boowal hay somi tawino ɗo mi natat wawi dag a sobat rek non yew bi doucement doucement ɗum ɓuuri yawde par ce que mboɗo andi pawa ɓuuri hersumi an ka tampet rek somin kawri ɗo mo wiyam ko mbinomi ko mi waɗani Ibrahim, oto abbomi wona caggal anani eyyi mono caggal woppam tranquille Ceerno ça va Ceerno allo a yalti jaam Ibrahim komi namdiɗoma tan comment va gendarmerie va bien alhamdoulillahi rabbil alamin mi waɗi toon balɗe 5 dawɗo walli kam yoɓi caution mi yalti wayan kam mi harminima Ibrahima sa andi kam mi harminima pourtant chaque jour ñande foof mi ara ha damal gendarmerie mi rutto chaque jour Allah noon jarama ɓayda yalti min ko ɗum tan jiɗnomi yalta e dow jaam kono Ibrahima ceero o sees ceero ala ceero ala ceero kaso ɗon ay gendarmerie ɗon woɓɓe waɗatɓe jik aɗa andi jik kono an koye hen jeeyaɗa wona bamma ceero ayi no mbaɗa wojjude ni wona bamma ceero an sinno ko bamma wona wiyata kasono ɗum jik sinno ko bamma wona wiyata ko kasono ɗum jik an noon Ibrahima an noon waɗani sincére an a waɗani sincére
Ibrahima min mi nangue mi mbaddase mbaɗ nowe gendarmerie mi yanim balde joyi mi yanima gendarmerie min mi harminima noon an Ibrahima ala hoto wat noon wallay kam karmima joni gasi ala probléme jehen galle holɗum jehen galle mi dañi suudu holɗum mi dañi suudu somi jogori wondude e ma yo minute goto yo Allah waram hoto wi noon ceerno min mi wona FDF sans domicile fixe mbaɗa yahay beddaji mbaɗa waal ɓurni kam wondude e ma ɗum ɓuranma kam goppuɗo Ibrahima aduna e lakara noon hey lakara Ibrahima hoto kawra hay lakara sen kawri adu ganni kam haaji wallahi noon hoto won noon an yotte ɓoƴƴima moƴƴani min komi almuɗo ma aduna fof nande ɗum ɗon matawa ko mo puɗ Ibrahima matawa ko mo puɗ Ibrahima ana Ibrahima wona dimo kala ko nanmi Ibrahima ha weeti an nanni kam hen holko nannumami ceerno baldam joyi gendarmerie Ibrahima elle gonɗo nder bamuji kelle tuyi ray tuyi ko waɗi noon ceerno modi photo je holon foti te Ibrahima an guesa min mi mandila hol guese an guese ceerno ala ceerno min jetti photo kono noon ko an guesi an mandili a faami an guesi an mandili wona min ko min mandili wara guesa ɓe kelle ceer a fiyama liif ko liif walla ko kelle komin namde ɗon eyyi joni manni ceerno mbaɗa ko memam hakkundam Allah aɗa andi ƴeew mi sodnima tew nana galle mi ñamay poubelle mi ñamay mbalis ɓurni kam tewuma Ibrahima kam karmin ɗom no mbaɗa foƴde ni hay suko gosi mi harminima ceerno hoto wat ceerno nde jonde mbiɗa yinno ɗum mi wiyatama Fatima mi wiyatama Vayde mbiyamami ko Aissata ko woni aɗa ñaññi koye ko pinirɗa non Aissata sa yi tewon ko maayi pulaɓe kadi ko ɓuuti holliri ay ano ko mbatta ko foof am mi faami mais min cikkannomi min e ma to jaaɗen ha tolni ɗen ɗo hande ko goɗɗum poɗɗa wadde ko wona janfaden aɗa andi pulaar wi yeeso wona kaso kala guddanaɗo hen andi ɗeɗo balɗe foof mi faami ko woni e ɓerde ma ɗum tagi minne ne duttimi no mbanumi an a wi a yiɗi kam yomi change comportement yimɓe wano yimɓe poti wade no jiɗirɗa ni mi tawtima e ɗum Fatima ko jiɗɗa an ko hunko mbaɗmami anda ko mbaɗɗa mi waɗanima haydara ko woni ata woni kaɗo haala kewka kaalide e hoore mum so jagganama ñalawma yangi min kaalide podde wadde yangi gonga walla wona ha nde kalanma mbima mi yaya ha kalna bamma ko kalanɗa bamma ha min nde kalanmi kaw o wi kam ko an tawi tan a yaltine hunuko ma aɗa yiiɗi Amadou mariage o waɗat feere foof mi wadde kaalidu yangi gonga walla wona pour ko mbiɗa bamma ha wonko ganduɗa forcetaki yidde ko ɓerde te franchement j'ai essayé mi waɗi essayé yiddemo comme il faut famille de mi essayé waddemo supporté e no mbaɗa ni mais franchement wona e min ko ɓerde yiɗata wona gonga a fenata an ala ɓerde an ala ɓerde ala ko jalata ala ɓerde sa dañde ɓerde a janfata komi an janfa poɗɗo ni ay ko mbaɗɗa ko so tawi tan a rondima ɗum a tekki aɗo a rondima billahi manda ka mbiɗo ka dinaɗo wona an min jamfima an aɗa wawi hirsude neɗɗo ñama ɗum tawa defa ɗum fati an a waɗaka barke nde ay min no mami wiya ko ɓuuri ɗum saabu ko mbaɗɗa kam kono musimi voleur de cœur voleur de damrose an min noon min darino e alegal foof mbimami Vayde mbimami Sakira mbima an hay poro wonani an hay catlen mental to ɓuurma anani an a waɗaka barke kala jiiɗoma aɗa yaha sikka neɗɗo nana kono an ka burguel kete kete tan a nafata no moƴƴi ala probléme ko ɓerde ma wuli tan d' accord noon ay ko gaccinoɗa kam ko koltam ngu jaɓɓalam ngal haalam ka min mi jumno bo
kono min gonmi ko kange mi fotani woppori kange mbiɗo dogana kalis ay pulagu mum koye ɗiƴam woni iwata ha abad ɗum tawrumi mama men tawri mamu en bamma jibinɗomo ko ɗum tawri mamu en anani sa ɓi aɗa wakla hoore ma ɗa watta tubaga funti hoore ma ay sa funti hoore ma anani min noon ma andu min komin pullo bi pullo men mi addu ɗo ko gandanɗa ko ɓuurma laabi ujunere an min fukkata ɗo BNC aduna fof yiya